Angari. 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 Ha Yusuf Awarina ye mi wari Japama yowa Japama boy yowa yo kokko mo korolo to jotta de min hebi kodo kam accu min nanga gertugal do min hirsangal to dume be dume mi sodata kon sodi na do ha wa ha to use ko hami mi soda nebbam man nebbam tandu nebbam tandu to ma sha Allah. Yawa to da nebbam kam ah damju dam defam du ka min kam defar ta ko be nebbam do ha ta ko be nebbam dum yodi nebbam di defar nebbam diddi diddi man wuro toy woni mi ami soda direct ha mako nebbam on nebbam di defur ko ha ko do kam defar ta ko be ha ah ah o mi nani diddi man kam wuro toy woni ay hande on min gidi min ko nyaama kusel a wi bo se ya soda hadi diddi man hato woni wala ha wala ha der dan de der berni wala to wala a a debbo na debbo ka diddi kan na debbo to ha toy jodir de ma ko woni mi ami to da ha ma ko direct na na diddi je ko diddi man dum nyebbam man to a defi a nyaami do ata bandu ma no del ko to non do kam de forta ko do to mi defor petti do wala mi bandu to mi fami wato diddi man dum inde nebbam man ha wuro do mi heba ande to minen ba ko min heba hunde sey yimbe ya ha birni be ya be fe'a min wara min coda ha mabbe to amma mi heban ha do ko diddi mi da diddi nebbam nana diddi je debbo to Les femmes, les mères de la nation, préparez votre nourriture avec l'huile de Didigol. Les femmes, je vous conseille de préparer à votre mari avec l'huile de Didigol. C'est votre langue qui va vous faire comprimer le goût. L'huile de Didigol est disponible à tous les marchés. Si vous avez envie, en gros ou en détail, contactez ce numéro. Da do on nebbam di timon ko do on nebbam di alhamdulillah nebbam ka se nebbam di alhamdulillah mi a hebi aljan lar nebbam do to a nyama ke nebbam do a ya do del ka ba nebbam man fay non fay ni balta alhamdulillah hande ka mi hebi nebbam di timi defi la ko do men nyama han ko mato hoti berni do a tawa o sanja ke o buda ke bikkon berni on man fay Do. To.